Assalamu alaikum bandiraaɓe, sehilaaɓe on calmini amon, calmini gooto kala innde muɗum e yettoode muɗum haa teŋte onon bandiraaɓe oɗo suivre oɗo chaine Bamba SC TV. Bamba SC TV Bamba noon noddi ko kala ko faati culture meɗen e aadaaji meɗen e cisanuuji meɗen e esprouji meɗen gila hanki haa hannde ko ɗum Bamba dogata. Hadde noon holto paaɗen te Aline Cissé en jii o yaltini liste ono 24 jours makko o yaltini liste o. E nder liste mo yaltini on oɗo ɓiɗɗo biteɗo Diawo Balde Keita ene jii o ala e liste he e hewɓe e journaliste ji meɗen walla hewɓe e jaaniyankoɓe meɗen namdimo holko saabi kanko oɗo biteɗo Diawo Balde Keita o arani e oɗo liste. Kanko Aline Cissé kadi o hokki hen bandiraɓe kala faamuye, o lernini kadi bandiraɓe kadi haa len holko tagui e oɗo match jogorɗo waɗoyde hakkunde Sénégal e ɓeɗon yiteɓe Congo, ko tagui Diawo Balde jeyaka e oɗo groupe. E o wi noon ko kanko joom suudu Diawo Balde Keita enen gandi ko cuwiɗo, e ko cuwiɗo kadi so welama o wiyake lewru muɗum woni ɗum noon o yewtidi ɗum e Diawo Balde Keita. Ɓe nanodiri hen, ɓe pamodiri hen o yewtide kadi staff makko e wondude Fédération Sénégal pour ha Diawo wasa arde e oɗo match pour wawa takkade joom suudu muɗum ha Allah hokku ɗum sago muɗum. Ko ɗum ɗon tan saabi gara wonde wasde garalde arde Diawo Balde Keita e oɗo match Sénégal, mais hokkidde particulier ko gandanɗa hoore ma ko suufi walla ko fewani walla wasde nanodirde wonani hakkunde mabɓe hakkemo wasa noddidemo. Donc noon kanko Aline Cissé o lernini ɗum bandiraɓe kadi gandiro noon pamiro noon so Diawo Balde ala e oɗo match tan ko Diawo Balde joom suudu muɗum koko suwi e wiyama kadi woni ke lewru muɗum. Ɗum noon alay saago o wasata wawata tan koko accude Diawo Balde wawa ɓadade joom suudu muɗum ha Allah hokku ɗum sago muɗum. E kanko Aline Cissé ko ɗum ɗon o haali. E so ɗum ɓeni en ji liste makko 24 jours ɗi o noddi ɗi, ɗum kadi ma en gar hen joni inchallahu lamɗo jaaɓi guila vidéo tan juutani, ma en garoy hen e ƴeewen kadi surprise aji baɗɗi hen ɗi. E alay saago kadi jubben hen seeɗa e oɗo suka biteɗo Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye eɗen gandi ko joueur lokko, ɗum noon donc firti ko Aline Cissé hakkude makko hande e Sénégal naaɓe hol lien gonɗo ɗon. O watti heɗade Sénégal naaɓe no hannirta ni, o watti heɗade kadi ɓiɓɓe Sénégal naaɓe no hannirta ni, par ce que en ji Moussa Ndiaye ko cukalel ko joueur mo gandanɗa hoore ma ko waɗata komo wawi ɗum ko jeune défenseur kadi joguiɗo talent. E ɗum noon sen mbiyalama kadi mbiyen ko wayri wadde e ƴettude joueuruji lokkuji meɗen ene nodde e équipe nationale Sénégal. Tawno équipe nationale Sénégal hande eɗen jogui réserve mo gandanɗa hoore ma machallah, par ce que en ji oɗo kan ɗo mondial gonaɗo woni mondial U17 o. En ji kadi sukaɓe Sénégal naaɓe en jeehi mbaɗi toon kadi golle payidinɗe. Donc noon football Sénégal ko wajiɓe ko wi ko tan to soynanoɗo nana ɗon walla ɓuri ɗon hande ñalawma hande o. Ɗum noon eɗen ñaw ko Allah tan yo Allah yettin anniyaji ɗi, Allah hokken kadi ko jiɗɗen ha kuuɓo ara Sénégal inchallahu rabbi. Matcha noon paaɗo hakkude Sénégal e Congo, matcha noon jouete ko toon to Thiès, ko Thiès matcha jouete ko éliminatoire Cannes 2021 inchallahu rabbi, yo Allah hokken hawrude hen. Donc noon joni joni ma en gartu so Allahu lamɗo jaaɓi e liste mo Aline Cissé waɗi o, holko bandiraɓe jogui hen yiyande muɗumen, mbaɗen hen kadi kalen hen kadi ko ganduɗen inchallahu lamɗo jaaɓi. Ɗum noon on calminama, on beltinama, on ñaganama Allah moƴƴere. An koɗo e chaine o a wiyama bisimillama ne mbatta abonné e chaine he, tawno chaine o ko chaine meɗen ko chaine Fuutankagal, ko chaine Pulago, ko ɗum tan kadi o darniriɗo ɗon ko ɓiɓɓe fulɓe e Pulago. Ɗum noon on calminama, on beltinama.